Jam Geno waali fini weete men. Ñande dewo 6 yortuma 2024. Ina hawri 2 dewo mawludu 1446. Murtuɗo Joob yehi. O ummii koye ngoya seelo. Omo tiindii goram e ngoo maayo. Omo welnii haa heewi. Omo roondii haa teddi. Omo haɓa e nguli naange, kelle mbooyi e kennebbe ciiɗu. Ko jogii ko fof e heewde, wonaa ñaamde, wonaa yarde. Ko defte ɓole e alluuje, kuɗi ngombuɗi e cettirɗe. O miijaaki ni maw hooƴe, kadi o wondaaka maw ɗuuɗu. Kala ɗo tolni, o daroo ɗoon, o jala, o jalna, o softina yimɓe. O duka, o furoo, o hulɓina woɗɓe. So ɓenni, o hoyta seeɗa, ngam tawat o woppii ɗoon geɗel gootel e nduu saawdu ndu o welni e ɗee juuɗe. Haa o tampi, haa o lori. O alaa ñaamde saka yarde. Kadi hay so faandiima, o yettaaki ngoo maayo ngo woni e sooynaade. Ko ɗoon o lelii, o muumni seeɗa, o rutti e joomiiko, o woytaaki. Tawi goram o woɗɗiino e ndee wolde. Umam binnaagu, majjere e joote. O lewi caggal makko haa ɗiggi, o yettini nulal makko, o ruuɗaaki. Ngam ko murtuɗo njoofi ɗum. Ñande 11 jeeguɓuru 2009, nguun ñalngu jaalal yani to rewo maayo. Mamadou Samba Diop goram ruttiima. Bajal yehi waynaaki, yimɓe ñalli baayeeji. Kono mbir maɓɓe nawaani gacce. Mamadou Samba Diop sankiima, yo Allah ɗuuɗnu ƴiye makko. Kono wolde makko sankaaki, sankotaako so wonaa ñande poolgu. Kuɗol Mamadou Abdou Seck, feetere jeyngol mo Poolel, Sawto Jallo Huley Umar Gidi Pulaar mo Jawdi Daande Maayo.